Assalamu alaikum won bandiraaɓe fulɓe wonɓe funnaange hirnaange rewo e worgo, on calminaama sadi tedduɗo gonduɗo e needi nde wonno muɗo anndi on yewnino yewtere mon mawnde nde hono comédie show walla mbiya jalniika, kono wonaa haydara. Enen fof eɗen nganndi ko wonaa e dow mum o, ko wonaa e dow mum ko hono rafi mo Allah jippini e ɗunɓe e renndo ngoo fof hono coronavirus. Eɗen ñaago Allah yo joomiraaɗo duñcan en oɗo bone, yo Allah wis hen ndiyam ɓuuɓɗam. Eyi, hannde noon en ngarti kadi yewtere mon comédie show, nde wonno comédie show ko yewtere nde ngannduɗa kala ko faati mogo, kala ko faati théâtre, ko ɗum ummini yewtere nde. Hannde noon mboɗo ari ɗo salminde debbo Pullo Baɗɗo Fayda, mo ngannduɗa honko waɗi e théâtre Pulaar haa wayno leydi. Kadi théâtre Pulaar haaletaake gaaga makko, théâtre Pulaar hannde ɗo yettiiɗo omo jeya e duusɓe ɗum haa yettiiɗo yettiiɗo, on wiyetee ko Amiel Sow, ɓurɗo anndireede Korka Diallo. Korka, no mbaɗɗa? Aɗa selli Aissa. Mi salminii, mi juurimaama. Muɗum wiima kadi yaa salmin denndaangal fulɓe fof nde wonno hannde kamɓe fof e mbaɗteema yitere. Wallahi, eeyi, inchallah jaaraama, a jaaraama. Mi salminii denndaangal banndiraaɓe, mi salminii fansam to waawi wonde fof. Miɗa anndi ɓe njewniinomi, kono ko min ɓuri. An ɓuri? Min ɓuri. Mais ɗum ko Korka Diallo woni ɗo walla ko Amiel Sow? Comme jiɗɗo anndude ko Korka woni ɗo walla ko Amiel, kadi kalnaa banndiraaɓe holko ngonnduɗaa e dow mum? Eeyi, so a welaama mbiyaa Korka Diallo, so a welaama mbiyaa Amiel Sow. Eeyi, ngonmi e dow mum tan jonne ndee ko aɗa anndi en juwan no producteur ara hannde ƴetta men juwen kasataaji kasataaji njalta banndiraaɓe njiya. Jooni noon hannde ɗo ngonɗen ɗo, ɗum ɗon fof koko dari dari mama won hannde duuɓi ene dari. Ko ɗum tan joƴƴinimi, kono wonaa goɗɗum. On nani banndiraaɓe Korka wii wonaa haydara joƴƴini mo, so wonaa ko affaire o koko dari. Mais affaire o daraaki de, est ce que wonaa aan dari? Par ce que yimɓe ɓee gila nden haa jooni film uji ne mbaɗa, théâtre uji ne mbaɗa, kono aan kam min ndonki yiidema. Te kadi mami haala noon banndiraaɓe ndee ɗoo tampere manmi haa njiitumigo, ɗum après ko film gonɗo wontoyta. Wallahi, eeyi, ko noon. Aɗa anndi kadi debbo so yii haa resaama hankkadi ne jooɗotoo ko e suudu mum, wonaa goonga. Kono liggey o ko liggey mo ngannduɗaa maataw mi fuɗɗiima ɗum gila miɗe famɗi. Neɗɗo noon ko fuɗɗii gila ne famɗi anndaa heen, kala ko dañi ko heen dañi. Mi sikku on liggey joomum jooɗotaako tan darna ɗum tan sabaabu nde haydara. Wadde a pari hannde so a darinooma wiyee Amiel Sow, hannde tawi caméraaji nani emin njiɗi ngara jeya, par ce que jooni tawi ata natti waɗde wonɗen koye saanga série ji, est ce que ma ar? Eeyi, so mi noddaama e série neɗɗo ari noddii kam min mami yaha. Eeyi, ɗum ko laañal seeɗa tan, après ma en ngartoy heen. Amiel, mboɗo yiɗnoo anndude holto puɗɗoriɗaa théâtre? Eeyi, min puɗɗoriimi théâtre ko e dewgal waawnere. Dewgal waawnere noon tourni ɗum ko tafaandaw, mi waawaa yejjidde mo. Ko kanko tourni dewgal waawnere, ko ɗon puɗɗoriimi e pengal Abou Diop. Miɗo yetta Abou Diop, miɗo yetta ceerno Samba, koye juure maɓɓe puɗɗoriimi théâtre. Haa dañmi ko dañmi ko fof ko tafaa waɗi. Mboɗo yetta Allah, mboɗo yetta mo no feewi. Eeyi, eeyi, on woni Moustapha Ndaw, o mo yumor diwani, baaba diwani, seernaaɓe diwani. Hannde enen fof wonaa aan tan, enen fof hannde sen dañii courage walla en dañii cuusal walla en dañii pellital daraade waɗde mogo walla waɗde ko wonaa mogo ni hono ko mbaɗanmi ko, ko sabaabu nde makko, sabu o waɗii heen par mawɗo kanko Moustapha Ndaw, gorko mo seeɗa seeɗɓe. Mbiiɗaa premiére kasen maa ko dewgal waawnere. Dewgal waawnere en pengal Abou Diop. Mi sikku on woni première troupe théâtrale e ndeer Sénégal. Walla mi sikku kañum dewgal waawnere adi yaltude e théâtre Pulaar. E théâtre Pulaar mboɗo anndi a sittortaa hitaande nde? Oui. Par ce que min tan e famɗude e cakkitiiɗo ardee mon, min ngarmi koye mon 1999 le 22 octobre 99. Te on saanga tawi on mbaɗii dewgal waawnere, on mbaɗii baayoo, on mbaɗii holɗin. Min mbaɗii dañal ñibaaki baasal baaraaki. Nde ngaanuma ari wonaa ngaanuma woni ne foti kasataaji mon. Ngaanuma taw kasataaji fuɗɗiima heewde, par ce que dewgal waawnere ko vol 1 2 haa 3. Eeyi, ne min ngasni kadi dañal ñibaaki baasal baaraaki, ɗum ne ko kasataaji tati, ko tati min jowi.
après bayo en e bayo en ngari e mulim wawa limde salim ci djuma kono mi tourni kasta kewu pular pular le nganuma ari wallahi e min nganuma ngarmi e jokki memon ko 1999 nana boya wallahi amiel holko burma welde e théâtre pular e min non buri kam welde e théâtre pular gongo ko min jiddu jeri jibinami koy Dakar mo wonumi koy Dakar kono min subako fof ne pinmi midi ñaago Allah ko bamti dem ngalam ngal sayi nami e théâtre pular ko yilade ko bamti dem ngalam tene bamti den bamtima sinno ko sago kadi ko ma yare yeso kono wana ni gasista ko dum tan nawi kam e théâtre kono wana goddum yidde ma e pellitalam tan yidde tan e pellital an holko nañda e théâtre pular amiya Aïcha, ce mi nam nam ko nañ mi e théâtre pular mi dañi ha heewi ma sha Allah mi dañi hen yimbe be ngalluda aduna gasat mi wasani be mi dañi hen martaba mawdo sabu hunde burani sa yalti yimbe fo ne wayma korka dum non wana min wadi ko Allah wadi te théâtre pular kala to saytora mane do wi korka dum ko Allah wadi dum non Aïcha ko weltare sayi hande an mbadda déplacement ummade Dakar e Tampere ma e yilade mi ha jittida do gallam do tawda kam do so wana no martaba dum jarantama wana gongo e dum non wadi ko Allah wadi hen ko heewi ñeñji mum yettere Allah ha dewgalam ngal de sami ngal koy théâtre sabu jom gallam yi kam koy théâtre samba ma jikki sambu kumba hawel nyanga beeli mi yetta Allah modo yetta mo non feewi balede amadi ke aha modo yetta mo no feewi hay min de passage modo yetta mo parce que ko kanko sabi de do jonde sam so wi no ala tan wonata donc samba ko madanda kam do modo yettuma hen no feewi kadi non sami yetti samba mi yettat yumum artiste be fof wallahi mi yetta kadi bamum artiste yumum artiste be kam yumum comedien ko goto e der rendo go on yete ko sala ndjay debbo mo fonde gande da aha wallahi wala bamu artiste ko kaw bul sambu wallahi ko yimbe mojube kadi honko be mbadi e carrière Aïcha am sa yetti sala ndjay min kam mi anda holno mbadan mi andal lani aha sabu so wiyama sala ndjay tan wiyete ko korka Diallo kala to bul sambu hala wiyete ko korka Diallo sabu gilay cinkalam hay bornu ngalam ha hande do gonden do kala to nanmi eto jahanmi ko cumci makko wala cinkal makko on non wawa yobdi dum gilay moñere te suwa ko fof e Allah kanko ko majjumi ko en musimo adan di cassette man moden do cakki do ko kanko e kawbul mani sababu man mi cassette dum fof ko wiyete no kadi cassette wiyete no ko gorko galle ha man mi hen musique bakalam bawo adan dum non fof ko kambe mari sababu njidami majja mais kadi bandiraɓe gandon kadi ko tala kache de caggal théâtre omo wode musique omo wode musique parce que o jabiniɗo nalankoɓe mawɓe hono Ousmane Hamadi Diop ko kakola wona wallahi o jabiniɗo Ousmane Hamadi Diop o cassette makko mo wiyata cassette makko to yimata wali jantal e hol goddo cassette makko kadi goddo mo jabono da mi jabini mo kastaji kewdu Ousmane Hamadi Diop a part théâtre kadi ko nalanke ko gamo arami mine tafando ari toy mine pengal o toy ko min badi troupe mo ganduda ko jimri e ngamri woni pengal Abou Diop Samba Aissata Ba kanko ardinal no amen mais sama ardina jimri ndi toujours ko min ardinta dum non wadi hankadine tan min nawor min halan kagal ngal fof ko njabi fo mi man mi ama dum ko Allah wadi mayde wiyaako comédie show yimɓe jalla seeɗa min meeɗi ɗo tafandaw meeɗi noddude min mine fof o rendin min o wiyoma naw min France emin jaha tourné France ɗum ɓooyi noon ndeysan yallah yurmo pulay ba ha wadi baba labba wallahi e baba labba on sanga somi o finat subahalaw o yaltina min o waɗa chorégraphie o wiya ma jangina min ngamri somi jettima France no min ngamirta on sanga so neɗɗo waɗi hunde tan huuley ba wima he rokkam ndiyam sa salima o wima yata France wallahi yata France neni ayaaɗaesan vraiment hande moɗo ha kardanta majji hen mi ɗeɓan dañde kardante te mi yahani France ha hande madame ɗo hamina yimi ha hande
eh dum ko lañal tan wonno ne wonno hande berndam de buubi no feewi ne wonno mi siftori ko heewi eh am yero caggal ne gummi den France ngarten Senegal biida gilan den ha jone a yahani hay nokku est ce a wadi tourner je e der reedu Senegal wala ko faati Afrique bayde kam a haali Europe kam a suwa ton yaade ala mi suwa yaade Europe kono Allah walli kam kam mi yihi noa dibu en yi ha joeira ton kam mi wadi ton tourner mi dañi ton martaba mawdo dañi ton martaba mawdo kadi a honto jaara e fouta mi he gure kewde e fouta walim to de mi wawa ndim to de wallahi mi yetta be no feewi fan saaje mo feewi non ha hande e ben nodde e ben namno korko holto woni to korko heedi korko majji wallahi ha hande fan saaje mo hande mi yalti fini tv yaltini hande korko wallahi eh am yel mudo namdo ma est ce a paris pour wadde série polar ey Aïssa min ko mogo ngandumi ko mogo ngourmi ha hande do gonmi do hay semi lilima jamma madan mi jo hol ko bawmi wadande leñol gol ko weltinta dum dum don non mi jotodo dum ene jeewo hol ko yimata kadi weltina leñol gol arandi on woppani wana on woppani sago mum tan jojjini dum tan ko yiani predicteur ayyani ye mi yani ey bandiraɓe mi rutti namgal man namgal ngal mi rutti ɗum e moon so tawi oɗon mbelaɗe amiyel oɗon jiiɗi yiide amiyel e nder Pili TV moɗon fada commentaire uji moon e mi ƴeewa réaction moon mi ƴeewa fof waɗi dépendre koye moon kadi moɗo ero kadi erango nde sponsor uji garata noto émission o hono comédie show par ce que emin jiiɗi nannude hen étiquette ɗum no série goto biyeteɗo centre de santé Pindi TV donc moɗen nodda erango ko fate sponsor uji yo gar balla min duusa émission o nde wonno minen ko onon tan pawi min ɗo ko gojo moon min jiiɗi kala ko ganduɗa ko ɗum weltinta fulɓe ɓe ko hen min goni donc on nani erango korka o wi o paari gam liggadade équipe comédie show o paari gam liggadade e Pindi TV wona amayel tan hon wodɓe parɓe jooɗiɓe parɓe wadde ko onon tan min cabbi ko fate e sponsor e sen gummima e théâtre o musique o noon eyyi misigo mbannomi ko morso goto morso o noon innirmomi ko baka lamba baka lamba wonano morso ji baka lamba e baka lamba e haasidagal eyyi mi yimino kadi baba maal eyyi mi yimino baba mi yimino baba est ce que ayino baba maal jinɗama de ala mi yani a yani baba maal mais ko yidde ahan ɗo ko piidi baba maal ne heeɗima eyyi mais ko yidde yidde nde jinmomi saabu guila miɗe famɗi so baba maal ne yima miɗe heeɗo ɗum te mi yi kadi baba ko waɗi e leñol ngol ne heewi sa yineɗo noon waɗi e leñol ngol ko heewi an aɗa eto wadde ɗum alay saago gabboɗa e dow mum ɗum woni ko tahno jimmi baba maal e kase tam eyyi jinmomi e kase tam o yimi baba maal o yimi baka lamba o yimi morceauji goɗɗi e goɗɗi ɗi ganduɗa hande seɗen limta ɗum ko ɗo mbaleten par ce que min ko neɗɗo hande mo evidmi o somi tottanoma micro muɗo wawi haalde makko ko heewi nde wonno min ɓoydi kadi gondigal amen sofani par ce que ko neɗɗo moƴƴo wallay wona ko par ce que omo jooɗi wona jonde makko ko neɗɗo rabdu reedu ko moƴƴo ko noono no jiiya no foti ni ko noono foti eyyi amiyel joni dernière moment holko mbiyata bandiraɓe eyyi Allah jarama bandiraɓe foof jarama kadi mi weltima Aïssa mi weltima no fewi mi weltanimama no fewi saabu ko ɗum ɗo tan yaltinta nalanke nalanke so majji neɗɗo woni télé walla woni radio wimi natti andude nalanke o to woni a welaka yiitude ɗum ay anne beleɗa yiitude mi a yiiti kam a yaltini kam bandiraɓe foof jii kono mi tampide bandiraɓe eyyi a tampi Aïssa am kono an ko Allah waddi men Allah waddi men guila e tafanda o ko Allah waddi men min accéɓe foof ala hay goto mo jogdimi hen haala walla goɗɗum fof ko jaam mo jidirmi hen foof ko hayyo ayi sohna bane min meeɗa yaadude mene min jaadi ɗo fonde gande cikkata ko minen foof jiidi wona gonga Yasin ko noon fatalla en kamɓe foof min mi alda e hay goto dal ko fewani mboɗo yetti Allah no fewi mboɗo yetti noon duwa o nenam e babam kala ko dañmi tan o jaggi hen te nenam kala ko dañmi tan ko kanko walli kam ayɗo joni saaha o wiyata kam ar mi yiiɗo to ñamlimi kal joi cassette aɗa andi on ne yiiɗi yomi joue ha joni a ñani
jom galam aussi ko non wiyat min kay mi anda ko jojjini mon ah jojjini non jonde jonde de kam wadi on promet jonde de kasse inshallah salle jabi mon ji am yel e facet goddo mon ji mo e fannu goddo salle jabi taw ko do e der pindi tv dum fof e wade non kadi meden jetta kadi ha joni kadi eden jetta salle jani feewi wallahi feewi feewi ala to fuddi ala to haali eden jetta mo no feewi parce que hande emission o so darima on wadi hen jouer hen pas de responsable te kanko jey bakalam ba kanko kanko sala ndjay kanko jey bakalam ba kanko jey bakalam kanko jey bakalam ba parce que yiddame makko yiddema e makko wallahi donc eden jetta mo no feewi kadi eden jetta bandiraade fof eden bi o do emission wona do haarata o don gandi concept comedy show o don gandi no comedy show yarata dum ko presentation tan wallahi presentation tan wondo ma goddume goddum ar ko faati mogoji ko faati est ce suuji baddi fayde fu mon jidum so Allah jabi ne wonno gertogal ne yidi mosde kono ala gabule tan mode yetta non mawnam mi sehilam hono ramte bello tal kanko waddi kanko nyaanti kam hande wala mi wi ramata ram wala mi wi ramata ram lati jumma kanko nyaanti kam hande mi welti man feewi mudu wi bandiraabe Allah jaaram on jaaram so tawi hon ko haalaado ko henanaaki on wala ko feewani mi jablo don min jafa don min don ko neddo fotiri non so tawi non ko feewi ngam non koy koy welede Allah ande wonno min gonir do tan ko sababune mon min gonir do tan ko yidde mon min gonir do tan ko wadde ko weli on donc kala ko neddo haali do ko feewani tan ngam non koy wona e sababum Allah jaarama on jaarama ha sanga goddo so Allah jabi